Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heeɗiɓe daraɓe yaw Pindi TV en garti katande jomiraɗo subaka hande o gam ɓettuɗon ɗon ko sifa e kelle gaddene jeyandiji ɗiɗi Sénégal joni paɗen koye jeyandiji ɗi aljuma sappo e jeeɗiɗi lewru jeeɗiɓiru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kelle gaddene jeyandiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jeyande quotidien le quotidien kam musimen jeyankoɓe ɓe garti ko e Macky Sall mo ganduɗa kay kañum woni tijjaɗo ɗo e lamorgo ngo Dakar e ñalawma hande o ɓe mbitande kanko Macky Sall kay omo ɗamina toon to galle lamorgo to ɗo jogori yidude hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko ɗum ji sababu noon kam musimen jeyankoɓe garti ɓe mbi kay ɗum wonde waɗi namduji jibini namde kewɗe no fewi hono wiiri jande kono noon jande arti ɓe ganduɗa kañumen goni surtout ɓe ganduɗa kañumen goni jaabe landa APR ko leti kay wonande nagorande omo ganduɗa kañum woni hoorejo gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal Macky Sall wona acte de partisan ala ko ɗum ganduɗa kay kañum woni acte de ganduɗa kañum woni ko wiyete ko patriotisme hono no wiiri kam musimen e jeyandiyankoɓe kono noon jande arti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay ƴettiti ɗin ɗon pittirɗin tan woni effectude ɓe ganduɗa kañumen goni DG ji ɓattiɓe mo ganduɗa kañum Ousmane Sonko hono no wiiri kam musimen jeyandiyankoɓe ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti e ɓen ɗon kay woni ittaɓe e gardidi gollor ɗi ganduɗa kay kañum ɗi gartino Waly Diouf Bodian toon to port autonome mo Dakar omo ganduɗa kañum woni Bobo Amadou Ba kono noon kadi wondude omo ganduɗa kañum woni Seydou Diallo hani ɓe kala guittama e gollorɗe hono no wiiri kam musimen e jeyandiyankoɓe ƴeewoyen e jeyande Sud Quotidien ko hen kam musimen jeyandiyankoɓe ɓe garti ɓe mbitande ko yuti e alhaali on ɗon licenciement kay omo ganduɗa kañum woni directeur général port autonome mo Dakar Waly Diouf Bodian kañum kay woni ko riwa hono no wiiri kam musimen jeyandiyankoɓe kono noon jande arti on ɗon loi de finance rectificatif mo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom ɓe mbi ko ɗum on kay nene jokki wonde fantôme ɗa toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal hono no waɗiri e gardidi natal muɗum jeyande Sud Quotidien jeyande Walf Quotidien kañum arti ko e jillu hoorejo leydi ndi ette wonde walla gonnoɗo e to hoorejo leydi ndi ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe mbitande ko jillu ganduɗa kay hewgo haalullaji hono no waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe ganduɗa kañumen goni e wiyaɓe kañumen goni loriɓe e ko yuti alhaali e ɗin ɗon seppoji bannude hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko ganduɗa kay ko yuti e ɓen ɗon mayɓe ɓe gatti korti noon e ɓe ganduɗa kañumen goni e ɓesguli mabɓe ko noon kadi ɓe ganduɗa kañum woni e ɓe ganduɗa kañum landa APR kañum kay nene jokki hollirde e weltare muɗum e garagal omo ganduɗa kañum woni Macky Sall ɗo ete nder leydi Sénégal jande arti on ɗon e limogeage des directeurs généraux hono ɓe mbiri kam musimen jeyankoɓe taw noon ɓen ɗon foof noon ko ɓattiɓe omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɓe mbitande ko pittugol ngol kay fuɗɗima mbaɗi natal mo ganduɗa kañum woni Waly Diouf Bodian ɗi ganduɗa kay nena jahli hono no waɗiri e gardidi natal muɗum jeyande Walf Quotidien ƴeewoyen jeyande les échos kam musimen jeyankoɓe ɓe garti ko e ɓe mbi ko caggal duuɓi ɗiɗi omo ganduɗa kañum woni Macky Sall ma yoɓɓo koyɗe muɗum ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe mbi noon ko adi mon noon omo ganduɗa kañum woni joom suudu makko woni Marième Faye Sall kañum kay yettima ɗo ete e ñalawma hanki o hono no waɗiri e gardidi natal muɗum ko jaɓɓugal kay woni ko jaɓɓa toon to ganduɗa kay kañum woni siège mo APR hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kono noon kam musimen jeyankoɓe ɓe garti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay oɗo saaha joni nena woni tan e suɓade ɓe ganduɗa kañum woni nangoranɓe ene waɗa ɗumen e postoji moƴƴi hono no waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe mbi ko Sonko Diomaye nena kay waɗa désynchronisé woni tan nena itta ɓe ganduɗa kañum woni ɓattiɓe Sonkoɓe ene waɗa ɗon yimɓe muɗum hono no waɗiri e gardidi natal muɗum jeyande les échos ƴeewoyen jeyande critique kamɓe noon ɓe garti koye garta garal omo ganduɗa kañum woni Macky Sall gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal ɗo ete nder leydi ndi ɓe mbi ko soyez la bienvenue woni tan bisimilla ma ɗo ete nder leydi Sénégal hono no waɗiri e gardidi natal muɗum mbatton natal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay ina anniyi wertandemo on ɗon tapis rouge toon to galle lamorgo to hono no waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe mbi noon ko mobilisation mawɗo kay woni ko fatta gam jaɓɓade omo ganduɗa kañum woni Macky Sall candidat mo Nations Unies hono no waɗiri e gardidi natal mum jeyande critique jeyande l'observateur kañum arti koye on ɗon bik mo hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye caggal kay nde o itti ɗen ɗon koye ɗe ganduɗa kañum woni ɓattiɓe Sonko e ɗen ɗon gollorɗe ɗe gardino hono waɗiri e gardidi natal ɓe mbi ko Waly Diouf Bodian kañum ene jeeya e ɓen ɗon ittaɓe kono noon ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi woɗɓe ɓe o suuɓi e gam wawde ɗon lomtinde e ko yuti alhaali e wawde tan lañde ha ɓeyɗa takkinde e banggue
mudum holno waɗiri e gardidi natal mudum kono noon jande arti e Macky Sall mo ganduɗa kay ma artuɗo ete nder leydi ndi ete e ñalawma hande o ɗum ko caggal duuɓi e bandu nde o waɗi toon to caggal leydi holno waɗiri e gardidi natal mudum jayde ganduɗa kañum woni jande wiyetede jande l'observateur ƴeewi hen jande turbine quotidien kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali on ɗon gonɗon opposé ko yuti alhaali on ɗon loi mo ganduɗa kay kañum woni ko yuti alhaali amnesty ɓe mbitan nde holko fadi mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko gam o waɗa abrogé on ɗon loi d'amnesty mo ganduɗa kay waɗa wototomo ɗo hete tumul laamu Macky Sall holno waɗiri e gardidi natal mum noon ko namdal ngal woni ko waɗi ɓe ganduɗa kañum woni musidɓe men janiyankoɓe e jayde turbine quotidien kono noon ɓe garti e dutugol e joomum mo ganduɗa ko kañum woni Youssou Ndoye mo ganduɗa kay kañum wonno jaraf mo wokam ɗo ete lamorgo ngo Dakar legal tawategal ɗo e lamorgo Dakar holno waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidɓe men e jaydiyankoɓe jande las quotidien kañum arti ko e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay nena woni e kay woni darnude mo ganduɗa kañum woni ɓattiɓe ɗumen wat suwaɓe ɗumen e wadde ɗumen e gardidi ɗen ɗon gollorte ɗo ete nder leydi ndi gam ittuɗen kala ko ɓattino mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko holno waɗiri e gardidi natal muɗum ko noon kadi ɓe mbi ko Macky Sall ko retour gagnant kay woni ko waɗi ɗo ete e nder leydi ndi ete holno waɗiri e gardidi natal muɗum ƴeewoyin jayinde ganduɗa kañum woni Rewmi quotidien kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti noon ko ngol ɗon pittugol ɓe mbitan nde ko ɓe ganduɗa kay kañum woni ɓattiɓe Ousmane Sonko kamɓe kala goni ko guitta ha tengti noon mo ganduɗa kañum woni dena noon toon to port ɓe mbi ko kanko kay woni ko waɗa viré mo ganduɗa kañum woni Waly Diouf Bodian holno waɗiri e gardidi natal muɗum jayde ganduɗa kañum woni jande Rewmi quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heediɓe daraɓe a yaw Pindi TV kasi ha laabi ceere ko ɗum woni komin kamno ruminanade ko sifa e kele gadane e jandiyeji leydi Sénégal adi meɗen ruɓide jandiyeji wonata ko altine soko weeli keno ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kamɓe rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjide wadde abonné commenté kamɓe partagé Allah jarama on jarama.